KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Aout Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande ko yiɗon yo Allah waɗanin jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jittake laar gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal aduna fof boros holen caggal jam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude e jayndeli hande bus ko baɗo toon to diwan mo yara ha wiyama yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen hewɓe dañi hen gagnandeli ɗum noon natte koye ko fayi e manifestation ji dañde walla gonde dañde caggal nde Ousmane Sonko o nanna e dumbirɗu ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe woɗɓe kadi dañi hen gagnandeli e goɗɗo piyado kural nder leydi meɗen Sénégal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe joni joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en gudditiren jayde gendire Le Soleil on ji oɗo bus kay kuɓɓaɗo bus mo ganduɗa ko tan ko bus tata ɗum ɗon noon ɓe mbi ko yimɓe jeeɗiɗo joguino ko fayi e cocktail molotov beddi ɗum hen ɓe mbi yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen garen e jayde besbi le jour jayde besbi le jour wi kay ɗum ko musiba tigui ene hulɓini yiide tan yimɓe tan yiyete duppede eno yaari ni ɓe mbi yiyete yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen ko tolne joyo dañi gagnandeli ɓe mbi jeeɗiɗo noon kamɓe kabɓi maskuji jeesemo ɓe daari tan huccite chauffeur kanko chauffeur o noon o wi ko nde ɓen kuccitemo ko o way kono jooɗiɗo amo yeeɓa film ni saabu kulolo wonduno yete garen ha joni jayde grand place noon ari tan e konngudi oɗo mo ganduɗa kanko woni ministre de l'intérieur kanko noon suuti konngudi mo ko wiide tan wadde gueɗe baɗe ni kay enen hulɓini e nder leydi meɗen ɗum ɗon noon e wiidemo ko tan ko acte terrorisme tigui e ƴewtinda e ɗeɗo gueɗe ganduɗa yete dañi o wi yete ko agresseur uji jeeɗiɗi kamɓe noon ɓe mbiri darade tan huccidde ko wayni ɓe mbi noon kanko oɗo mo ganduɗa woni ministre de l'intérieur o wi tan ko gueɗe baɗe ni kay ko acte de terrorisme wawi tan innirede kanko Antoine Félix Diome garen ha joni jayde tribune noon e oɗo subaka wi tan ko agresseur uji jeeɗiɗo kuccite kar pi hen cocktail molotov ha tan huɓɓi ɓe mbi dañi hewɓe dañɓe hen gagnandeli e ɗiɗo ɓe ganduɗa mbasi hen pittali mumen ɗum ɗon noon woni konguɗi ɓe ganda ɓe gaddi ɗum ɓe mbi noon Pastef oɗo saaha kañum tan jopa peɗɗeli ɓe mbi ha joni tan bilan mo ganduɗa yete mayɓe e tan guila Ousmane Sonko nanga ɓe mbi kone tolne yimɓe nayo ɓe ganda mbasi pittali mumen goto mo ganduɗa yete fiya ko bal to quartier Nema kañumne oɗo saaha toon to diwan mo Casamance ɓe mbi kay kanko maire mo Parcelles Assainies dow joni amoni fawa jungo kanko Jamil Sané caggal Ousmane Diop e Cheikh Gaye mo ganduɗa ɗo joni aɓene dumbirdu garen ha joni e jayde source a noon e oɗo subaka wi tan ko ƴewtinda kay ko gosli ganduɗa yete nana nawe kono kadi e ko huɓɓete nder leydi ndi e ƴiƴam ɗum tigui ƴewtinda e nder leydi ndi guila tan
leader mo Pastef nanga ɓe mbi édifice walla mbiyen école mawɗo baɗaɗo inauguré toon to diwan mo Gambie source a arti hen kadi oɗo subaka ɓe mbi yete waɗa hen tan ko 550 million ngaji e koppareje meɗen gam tan maade oɗon école mo ganduɗa kamɓe ɓiɗɓe Sénégal wonɓe toon ɓe jinno ɗum garen ha joni jayde les échos ɓe gatti kay ɓe mbi tan satel ko fayi e ko ganduɗa ete ko kañum woni to banggue kay permanence mo Pastef koko kay udda walla koko jogori tettede saabu kay oɗon parti ne anda koye koko fusa walla woni koye lawol fusede ɓe mbi attentat terrorisme tigui ƴewtinda e nder diwan mo Dakar weddade cocktail molotov e nder car ha yimɓe mbasi pittali mumen garene jayde direct news noon ari tan ko oɗo école mo haɗo toon to diwan mo Gambie on ji noon darde gardiɗo leydi e Cheikh Oumar Anne mo ganduɗa kanko woni jagordo joguiɗo banggue jangde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko waɗino inauguré ko way noon kanko gardiɗo leydi ndi noon o wi nde o yeehi toon to diwan mo Banjul kamɓe sénégalais wonɓe toon ɓe tan kalno ko goƴali moɓe to ɗiɗon goƴali ene jeeyano hen ɓe daña école sénégalaise mo ganduɗa ma won toon ɓiɗɓe moɓe ne mbawa janggude hen ko ɗum kay saabi o tan daare ko wayni ha kay ɗum ɗo ko yette uddita oɗon école noon école sénégalaise tobacco rawmo Banjul ɗon tan waɗa walla mbiyen ko noon tigui innira ɓiɗɓe Sénégal ɓe daña ɗon nawi ɓiɗɓe mumen ne jangga programme Sénégal garen ha joni jayde libération noon oɗo subaka arti tan ko wiide arrestation ji woni nangueteɓe ene sokke guila nden ha joni heewi ɓe mbi Pape Alé Niang noon kañum oɗo saaha nani to pavillon spécial to ko toon woni tigui kanko fawama junggo ɓe mbi Antoine Diome noon caggal nde tan oɗo bus huɓɓa o wi ko banggue ko terrorisme tigui wawi nanguirede te noon wadɓe ɗe ɗon gueɗe ma ndewe ha to haaɗi foof walla koɓe dañi hen foof ɓe ƴetta ɓe mbi oɗo saaha kay manifestant goɗɗo warama toon to diwan mo Diawɓe kono noon autopsie ne jogori ne waɗede oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Bara Ba kanko to diwan mo Pikine o fiya kural o wasi fittandu makko kankone ɓe mbi Ziguinchor e Bignona ne dañi wasɓe toon pittali mumen ɓe mbi Jamil Sané maire mo Parcelles nanggama kay ɓe mbi Maymouna Dieye mo ganduɗa woni maire mo diwan mo Padoua kankone oɗo saaha ɗum ɗon noon ko maire legalam tigui ɓe mbi o waɗama oɗo saaha noon convoqué kankone to diwan mo Dikka Pape Alé Niang noon ko sous mandat de dépôt woni oɗo saaha ka Toussaint Manga oɗo mo ganduɗa kankone Bentaleb Sow Ali Sène Ousmane Diop mo Pastef e tan hewɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha nane nder dumbirdu ɓe mbi kay chambre d'accusation oɗo saaha nani tan jogui walla aɓeni pawi junggo ha joni o biyeteɗo Abdou Karim Gueye Hurun Khaf e oɗo biyeteɗo Cheikh Oumar Diagne garene jayde sport kañum noon coftal ɓalli oɗo subaka ɓe mbi kay Sadio Mané signini tigui walla mbiyen siifi toon to Al Nassr tonko noon oɗo saaha kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa o yehino toon to diwan mo Dubai gam waɗoyde tan ko fayi e tan test médical uji makko ɗo joni noon o siifi to nete ni wawi wiyede kay leeri tigui ko to no fayi kanko Sadio Mané to diwan mo Arabie Saoudi ha joni tan Lion baroɗe men rewɓe banggue basket hanki ine andano noon hakkillaji fo ne kenno toon hakkude mabɓe Égypte kono noon ɓe kay darni koye mabɓe ɓe kolliti koye mabɓe kamɓe ɓeɗon haaɓe jalti gam faade quart de finale garene ha joni jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe kolliti kay Sadio Mané hollide numéro 10 mo jogori tan ɓornade toon to Al Nassr kono kadi ɓe garte oɗo ɓiɗɗo gorko wi kañum ko tan koyɗol muɗum woni ko yi oɗo saaha oɗon noon woni Elimane Ndiaye wi guila ne woni cukalel yino tan ko yarude yesso e banggue football ɗo joni noon omo jogori yaade club mo ganduɗa o ɓooyi wadde rêve oɗon tan équipe woni équipe mo Marseille saabu o wi cukagu makko foof to no waɗi ɗum hettiyankoɓe eɓiyankoɓe joni gudditen hello wonko
non tigi hettiyanko ɓeɓen ko ɓe garen noon jahen toon to diwan mo Gambie ɗum ɗon noon eko ganduɗa ete gardiɗo leydi ndi waɗi ɗum toon fade tan e école mahaɗo toon oɗon école noon ɓe mbi ko tolni million ngaji temedde joyyi e capannayyi woni 540 millions ɗum tigi waɗa hen gam tan ɓeɗon sukaɓe walla mbiyen heɗɓe toon to diwan mo Gambie ganduɗa ete sénégalais ji joguiɓe toon sukaɓe mbawa nawde e ɓiɗɓe mumen e ɗiɗon école aji mbawa janggude tigui programme mo Sénégal ha ganda so ɓe garti ɗo walla ɓe jiiɗi jokkidde ɗo jangde mabɓe ɓe dañta hen caɗele ɗum ɗon noon koko ganda koko watte tan koko watte félicité saabu gueɗe ɓaɗe ni kamɓe hewɓe ina cohla ɗum janggude walla tan nattude walla tan dañde oɗon programme mo ganda ko programme mo Sénégal wonata ɓiɗɓe mabɓe mbawa tan tolnodirde e tan sukaɓe ɓe ganda kamɓe goni ɗo e Sénégal ha hande sa ummima Gambie gartuɗa ɗo ma waw wattude inscrire ɓiye école mo ganduɗa ete ara tan jokka jangde muɗum saabu ne anda Gambie ko anglophone uji programme uji mabɓe koto banggal anglais ɓuuri mantinade Sénégal ko francophone uji programme mumen koto banggal français ɓurata yarude ɗum ɗon noon ko waɗa ko koko ganda koko watte félicité so ɓuuri yajje noon ɓuura saabu banggueji foof hande ne foti dañde école mo ganda ko école sénégalaise wonta tawa eɓe daña toon programme mo ganda ko programme mo Sénégal jangata so ɓiɗɓe nde ɓe gummiti toon ɓe garte leydi mabɓe fo tawa ɓiɗɓe mabɓe jokkat tan koye école aji ɗi tawa dañta difficulté saabu sona ɗum man sa ummima banggue goɗɗo arti ɗo nen mbiyata ko yo ɓiye waw jokkude programme oɗon saabu so natte programme Sénégal majjat saabu wona hen fuɗɗori ɗum ɗon noon koko ganduɗa ko idée baɗɗo fayida kono kadi ko réalisation baɗɗo fayida kono noon yo Allah ɓuuri yagnude hettiyanko ɓeɓenkoɓe ɗo noon gudditten roɓɓindu jayndeli meɗen tottude wonade gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggue montage ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma